Allo Maymoun alhamdulillah min sam min fotuma bili sam dokkuɗa numéro ma e sikki haptinani ma ulu kon gon ndaw kon gon machallah Baba Galle non Baba Galle non Maymoun kam juuɗo rek jimmami billahi hi ko Allah andi ɗum de wallahi billahi hanti mbaɗen noon tan je t'aime moi aussi i Maymoun wallahi mi jogiiɗo camba labal kay ko wayi lappo nde rewre bakul c'est bon Baba Galle angam ko kalta ko woni Maymoun jafɗa noon kam jum mi jogii gorko Assalamualaikum. Jauhkan. Sawa bien. Baik kan? Bairi mo. Na ngal nek. Na mo fon jani. Mi sobuno dum jaw tan set. Dara ko jam. Jam. Inde ke mbiri non jawra. Wadi duwa hawre ami. A Jeynab. Amu jaw gal. Kidin jimam tan gonduden e galle ladnam no bu. Bami ko barade gal asni. Kono non. Worti ko ben. Ta waddan ko musuma. Te kam andi ka jeewo galle moƴƴo te ko wurti ɗum kam jiɗɗiyaade jeeri ko ƴoyri jowdi men ndi aɗa gimmo minen jeeri an andi baali ɗi ñaama ɗum ɗo fof ya goto ala gonɗo toon ɓurto tan seeɗa kam soni ko quelques semaines arta kadi galle he jowɗi foti toppiren noon en foti toppiren de wallahi non kon yo Allah new amin min de ɓerdam de ko feccinoram aɗa min nanden ɓari mi nana aɗa wiya aɗa jogii gorko mi annda ala gorko aɗan ɗum ko jewgal sen nan ɗum tan ɓerde mum deecca Jeynab tawi yandu ke mbeɗa calculé ko heewi Jeynab woppiɗin haala ɗin haala ɓenni eyi wadde moƴƴi wadde o jaam jogo men inchallah ok jeewo galle a tata loro non o wiyatmi ko nodduɗo Maymoun 77 Opa defengan fan yettami allo min wallahi ko min de wonɗo wallahi eyyi ñande eɗen kaldaran mbiya kam aɗa jogii gorko ɗum ko firti non wotma haal ɗum ene woodi kay eyyi kawra ɗon tan kadi ok ala probléme inchallah ri sal jaɓi hande kam mi dañi herve mi yahde Maymoun mayi inde pomni ko ummade joomi yaha tour haɗa Baba Galle arde avant fotoro kam to hitande kam sagginama paari galle hay goto anda galle no wayni won tan wayno ceeɗo jawani buuri fof non jiiwi omi ngaddata ɗum kam ɓe andi tour amen hande kam mo hi trop mo hi ok ɗi gonɗon tan ha weer sallah je ɗum lawde kala ko debde hirani baldi ke est ce que mi ñamini yaara Maymoun ɗum ɗum batulde reedo ça va bien aseli alhamdulillah jam tan waɗɗa e tampere machallah sagoji men mawɗum ni wona seli kam yimɓe galle moon eɓe celli hande Maymoun gandi ko haalandem sentiment ji gonɗo ɓerdam
kay horma wiyam noon ala wat wopputan haal ala anne acci mi ado wopputan haal Maymun ala hor wi noon Maymun Maymun zatem zakum rizq ala mo min ɓuri yidde mais ana jaɓani Maymun te damo corps et tu ne fais pas sort si ça ne se suffit pas demande ton sort prends cette fleur tu mets ça dans ton corps j'attends quelque chose qui me plaît ton d'accord ma yo widem d' accord an ñanden eɗen kaldata mbiya kam aɗa jogui gorko firti ɗum an ya on gorko ya wiyam aɗa jogui gorko Maymun woppu ɗum ɓen jabum ton kalmami kadi an gonɗa hulde ren an mbar debbo ma ko pinma guillen faade joni a noddani Maymun woppam tan kala ko mbimi jabuɗa ko ɗum ala jabum ha para ane jabum tan ko mbimam ko eyyi ko ɗum aɗa min mbeɗa yiidma ko pinno wayi aɗan wawen moɓɓe ni ɓen acca ɗumen aɗan yoori ay ƴewno mbaɗa ni ƴew an ko a fooji mbara ñamata walla ko gosi tan ñamata saha ruuyi noon saha wonde ruuyi wadde kay wayi noon ay joni noon mami min dokkam ɗum biise seeɗa tan o jee kam ɗo goɗɗo kay joni mami mbimi gona haɓɓa sinnagal o mo wayi waɗum guila 1966 ni en o janam noon Babgal an ko ɗum ɓeynirɗa mi nanani yam ƴeew ŋeema ko holɗum ŋeene waɗa guer fas akku zaman gonninde ɗum allah tum ɗo sukunde